محمد سراج مبارك سروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أولو جوكران ودجول بننتي محمدا enen ɗo hannde min dari e nder gesa ceerno men mo ngannduɗen o woni chef siraji diini mo rabbi seydi madame saïd radiallahu e yamirore khalifa makko lomtiiɗo mbo timmini lomtungal o yonni lomtungal moƴƴini lomtungal julɓe fof jiiɗi beela belti jaɓi keedi less muɗum woni ceerno ahmed tidiani ba nafana allah be barakatihi yo allah rokku en barke makko e barke annabi sallallahu alih w sallam eɗeni ɗo henne e gesa he ɗeɗo balɗe fof koye wona alhamdulillahi rabbil alamina kadi yimɓeɓe ne gara ina nooto dawi ɗi nde wonno dawi ɗi ar maɗeɗa ar jeɗeɗa ar keɓa malal aduna e lakara ngal awasata ha yawmal qiyamati ɗum woni ɗo henne ɗum tagui funnague e hirnague rewo worɓe fof nan ɗo e o barkinorade e nder barke makko nde wonno woman taharraka sababu yiɗiɗi sababu kala on mo dillini sababu tan o daña sababu e enen en gari dillinde sababu keɓen moƴƴere allah wonde ɗo nde wonno saɗa yiiɗi hebde ko allah ko a tampanat keɓɗo allah a tampanɗo allah eɗen gandi ɗen fof ceerno ko tampanɗo allah enen ne garɗen tampude e nder tampere nde o tampanno allah nde mbaɗa allah ina tampa e men moƴƴere nde allah tampi e makko nde mbawen hebde moƴƴere nde nder toro ɗum woni fayida ko addi ene fof woni ɗo ko guinenaɓe woni ɗo ko malinaɓe woni ɗo ko gambinaɓe woni ɗo ko burkinanaɓe woni ɗo ko guinenaɓe woni ɗo ko dendagal leƴƴiɗi fof nan ɗo no famirta alhamdulillahi rabbil alamin goto fof ne ari wennade moƴƴere nde ɗum noon enen ne ene ummorɗen ko banggue Fouta to wuro ne wiye lummal baalaji ko toon ummiɗen enen ne gari tawtorede ewa pellital e himme e moƴƴere eɗen mbiyannani moƴƴere wonde ɗo nde nde wonno ɗo arata ɗo sowona pelliɗ nde wonno garɗo ɗo o ha yimɓe gappi ɗum o ko pelliɗ o fellit o ferani allah e nelaɗo muɗum sa fellitani a feranani allah e nelaɗo mum a wawata fellidde ha daña fellitoɗe gabba ma ɗum noon wonno ko pellitanɗo allah fellitani nelaɗo ko jogui on himme ɗum tagui ɓesguji ɗi kañumen ne jogui himme fellitandemo e abbade pellital makko ɗum woni ko rinjiɗen en ga foof garɗen jaɓɓade ngal ɗon teddugal e mawninde ngal ɗon teddugal e teddinde mo allah teddini mbaɗeɗen tedda e nder teddugal makko alhamdulillahi rabbil alamina enen foof eɗen ñaago allah subahanahu wa taala ko mbarñuɗen ɗo ko tampuɗen ɗo yo allah nafiren ɗum aduna men lakara kala goto e men hannde wonko yiɗi ɓeene jiiɗi haalis ɓeene jiiɗi ngaalu ɓeene jiiɗi doole barkine ɓeene jiiɗi moƴƴude ɓeene jiiɗi fewde fof nene e nder meɗen yo allah waɗanen ɗum kala goto e men ne yiɗi dañƴa heewa yo allah rokku ɗum ko dilluɗen ɗo ko noon ganden ken dañɓe en gona wasɓe en dañi yo allah rokku en fandinde eyyi caggal yettude allah e julde e nelaɗo meɗen mouhammadin sallllahu alih wa sallam eɗen ñagono ceerno meɗen julde balɗe e cellal e hattan o en arde eɗen taw allah rokkumo cellal allah wurnumo ɗarɗu e jaahi rasulillahi sallah caggal muɗum ewa minen ko Gambia somin ɗummi aywa Banjul ewa toon so pellital ngal tindima min kewi ƴeftude toon ko boos ewa ko bis min ƴettata toon aywa ene ƴetta yimɓe e lawol joni noon dowri ga kadi ne minen ƴettorannoɓe kono joni ƴeftat ga fodde auto ji tati walla nayyi boom e yanta e bis o eywa hikka ko noon min gardi yimɓeɓe kono kam miɗa andi kam ko famde fof kam temedere yimɓe jeeɗiɗo kam e ɗum ɗa ari temedere jeeɗi kala hitande ina ɓeydo ala waɗani caɗele surtout ɗo min gari foof tan somin mbi ko pellital Madina Gounass min jahata tan min kewi ko newnede gila to leydi amin taw ha tengtino e leydi Sénégal ne jokkodiri e pellita ɗe foof joni somin duttima ɗo tan eywa ceerno Abou Niass en gonata ko yirlade eywa ɓe mbaɗa kole ɓe ndendina pour hitande faande min ko Aboubacry Mbacké eywa minen goni imam Cheikh Bougato e juma mawɗo to Madina ɓe jagga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e min calmini on min juurima on min neldi on du'a kadi min ñaguima on du'a e oɗo ko ceerno Moise Dieng jeeyaɗo to Mbakenaɓe Ɓundu e alhamdulillahi rabbil alamina minen min gardi e dental ceerno meɗen hono ceerno Alaji Amadou Ɗaifa e to Aynimade mo ganduɗa ko ceerno men ceerno Mouhammad Saïd joƴƴinoyi ɗum toon e alhamdulillahi rabbil alamina min gari pellital no feewi
min gari min goni fodde temedde joyo fawɓe Allah itti min toon dendagal gure ɓundu eko taari aynimaɗi fof ari yettode wode ni Allah ha hande kadi won ummiɓe ene gara e lawol ene nodda nana gara e lawol suwa gasde taw alhamdulillahi rabbil alamin amin noddi dendagal mono wi ashhadu an la ilaha illallah de arata notato e pellital heɓa ko heɓete hen ko sikke ala ɗo kala ko garanɗa ɗo e haajuji ma Allah humtu ɗum alhamdulillahi rabbil alamin amin belti kadi komin garata hen ko no feewi no feewi no feewi lawol ngol noon amin keɓa hen tardinoɓe seeɗa seeɗa dariɓe e lawol ɓe toujours aɓe tampini hen sofereɓe amin ɓe ɗum fof kadi amin ñaagui hen du'aw no feewi tabarakallah kono arama no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi yettode wodani Allah alhamdulillahi rabbil alamin min gari ɗo komin yimɓe nogas nayo rawane min garino hikka min gari min ƴettuno addude ko balɗe ɗiɗi min gari min tawi pellital ari min pelliti noon fadde pellital gati no min jeerini ene yooɗi min ene weeli min kadi min ñaagui Allah ko jeeyede hen alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗum ɗo kam jiiɗo ɗumen ndiɗo kewendi no wayni ene wayi yodde ni ene wayi wadde weloye ni ɗum ɗon no ñaagete Allah tan ko jeeyede ɗum ɗon kadi amin ñaagui kala diwan amin o pop goto foof watta hakkille muɗum e ga e Madina Gounass e ɗiɗo dawi beela ene jeeye muɗum ko ɗum min ñaagui amin jogui noon kadi caɗele ko wayno caɗele lawol ni kono kadi ɗum ɗon tagata min fellitde wasde arde ga henna e Madina Gounass min calmini bandiraɓe foof min jaari min jotti ko noon min ko Harouna Yero mbiyetemi minen diwan men ko Ferlo ko Ferlo heɗotoɗo en alhamdulillahi rabbil alamin cesnaɓe ɓe gaari départ capanɗe jeeɗiɗo fawɓe janggo kadi hanki kadi woodi abitiɓe ma won hedde nogas fayida so manki nogas hewata ɗum abiti hanki o haaɓe gaari kewal vraiment ɓe tiñima no fewi eyyi emin gueto rende ɗum kono wona hunde wemde nde tawno pellital way kono dakani ñande fo wooda ɓeydiɓe ne arde ñande fo wooda ɗarɓe emin gueto kon noon wona hunde weeɓote kono noon kam ɗo ha janggo kikide mamin gueto min ƴeewa so tawi min mbawi andude saabu Guinée Bissau naɓe woodi arɓe hecci hanki ma won 40 personnes kono hanki kadi ɓeydima ko en abbo e nogas ɓenne kadi ko hanki gaari hande kadi emin ɗamini Guinée Bissau naɓe woɓɓe kadi ma gar hande no mbimami ñande fof won aroɓe ñande fof won aroɓe yettude Allah e juuɗe Nabi sallallahu alaihi wasallam min calmitima on min mbiyetema ko Alaji Mouhammad Saïdou Ly ɓi ceerno Oumar Ly to Kaolack min gummi ko Kaolack min gari notitade pellital sete Kaolack min gaddi ne min gowno ardude ni min kewno ko ardude e Dakar naɓe walla e Thiès naɓe kono gila rawane noon minen Kaolack naɓe alhamdulillah yemirore mawɓe dawol hono Alaji Mouhammad Mansour ko nandi hen caggal ɗum wonno emin jonno rawane kadi otoji taw keewi Allah newnini min kam min dañi 12 place hikka kadi Allah newni kadi min dañi oto min gari dawol pellital no woodi namdi mom dawol ngo holno sifori keso o haalni kam hono ndani mbimi min kam kadi Allah newnini kam dañƴe no ligganirimi ceerno ne on saha noon ɗum waɗi garmi ga fedde joni ko ɓammi arde ɗo ko min waɗi duuɓi alhamdulillah minen kam min teski banggue yo bang ɓeydare nde wonno ko ligganteɗo ne wonno so tawi a ligganima mo gandanɗa poɗɗo ligganede toujours ko e nder ko gollata ko a yiya hen ɓeydare ko suuɗi e ko feeñi foof a yiyat hen ɓeydare alhamdulillah min ummiɓe banggue Kaolack ko emin jii hen ɓeydare no fewi kadi emin dañi hen softede e weltare ɗum ka kala hitande kala alhamdulillah Allah na waɗi sutura ko min ɓami arde ko kam min teskaki hen caɗele ɗe min dañi to banggue laamu walla to banggue otoji ɗum kam min teskaki ɗum taw guila min ɓami arde foof kadi Allah ne newnani min garagal ngal ina moƴƴi ina feewi ina yoɓɓi ina moƴƴi ha kotongol kadi alhamdulillah ko noon Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako ko sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada